e holmo fotade rokkede inde gindiyanke mbele ko kala jaaɗo jeere o soodi bagi muɗum rombal danejo tal ñooti ɗum ñootol yeeso e caggal addi ɗum haa kolbuli o soodi tengaade walla laafa o soodi makatumol o soodi wutere tembe sembe o soodi paɗe makko marakis o jogii sawru jungo o waɗi montore jungo nano o waɗi lone makko o waɗi ɗeeɗo geɗe fof mbele ko oɗo haandi wiyeede ko gindiyanke tawa koko hammeli sifi ko haaliyanke baawɗo haalde baawɗo famminde juumtuɗo ɗemngal o wona ñaɓɓa yaaƴe yaɓɓa ñaaƴe o wona jahoo yaadu ngaari e ngan sanga mbele ko oɗo wiyete ko gindiyanke walla ala kono mbele ko jarlitiiɗo ƴiƴam muɗum fittaandu muɗum haɗi hoore muɗum ñaamde e yarde rokki hoore muɗum leñol ina dogana ngol ina dogana ɓiɓɓe leñol ngol ɓiɓɓe ngendi ndi ñoolaaɗo o ñoolta ɗum mo alaa ko jogii ko o rokka ɗum so caɗeele mbaɗi o heeda yeeso so fiyande yani yana e makko on so tawi o ruttima e ndiɗo mbaadi mbele ko o haandi wiyeede ngendiyanke ɗum noon tawde koko renda bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe e konngol artat tan to mawɗo meɗen ceerno yahya so yamiri udditen ɓoggol ngol bandiraɓe heddiɓe goto fof adda hen a faamide yande muɗum en paami radio ji meɗen tati ɗi goto hen fof addi yande muɗum e hol ko firo gendi e nder ɗum heddiɓe ɓeene goto fof rokka hen yande mum e ngan sanga hankadi mbaɗen soppo jolo haa to wattanto ƴeewen holko jibinte tongen ko jibini ko mbele ma en naw ɗum jeere mawɗo yahya allah jarama jarama eyyi seydi dia on jii pular ne luggiɗi pular ko maayo ngo ngannduɗaa hay gooto annda ɗo haaɗi kala mbiɗon nokkoya ɓakkere mum lesre so arenaki yoolo heen taw heɓtaaki ɗum woni no ngenndi ndi haalira ni eno mbiruɗa woniri ni jaafoɗa de mi uddita oɗo henna damal min gooto woni ɗo ɗaccanaɓe haqqe jokku haala seeɗa meera jaafoɗa tigi no wiiri no woni keɓe udditde jeyaɗo Allah garɗo ɗum noon jokkon heɗade e radio ji meɗen tati radio meɗen Kokoriko radio meɗen Dingiral Fulɓe e radio meɗen Tulli Dubaɓe Hattallo Dande Gelloje yewtere meɗen Cakken Peeje e toɓɓere nde gonɗoɗen e dow muɗum talata ɓennuɗo o e gendiyankoɓe meɗen ɓoccittoɓe en tan wayno kono yejjitaɓe ni e gurdam mumen kono so tawi ɓe duttima e juumiraɓe mabɓe goto e mabɓe fof dirane wiye waɗino ha sabba naggam waɗino ha sabba naggam taw ko caggal mum taw hay hunde ɓottinanani e ko waɗana caggal makko ko adi a faamidi keɓe ndutto e juumiraɓe mabɓe ɗum noon mawɗo addi konngol e yeeso ma jokka ɗum eyyi ɗum firti ko seydi dia jarama ɗum firti tigui rigui ko yiilete e gendiyankagal ko e famde gendi tigui rigui ewa wona min tan woni mo famani ɗum deke ɓe pamani ɗum eɓe mbima tan yallah yooɓe moƴƴere no pilduɗa ɗum ni fof famamo hen saabu no mbiɗa goto fof ɗo noddittoɗo ha weltoɗon weytoɗon saabu so neɗɗo hooɗi e ɗeɗo leyɗele ko wayno France en ene jogui gurdam mum fof walla hooɗi Amérique en so hoyɗi wuuro mumen ɗo jeeyaɗo walla ladde mumen wawi walla maayo mumen ɗum ɗon mbaɗante koye gendiyankagal saabu ko toon wowi toon andi ewa hay goto hersata nawtede e wuuro mum no wiide ɓundunke no wiide fuutanke booseyanke eyyi no wiide kalajo walla laawanke
ndeke noon ɗum ɗo fof en puɗɗimo famɗum kam min kam wonani kam windande mawde so Allah e tene kadi mbaɗa anndi mi faami e ko jibol makko ngol no haaliri ni kanko jeyaɗo Allah jaaɗo yo Allah yurmomo yaafoma kanko ceerno Hamme o ɓeydima kadi andinden e zamanuji garoji won noon kamɓe gondiyanke waaɓe no makko ni kanko ne sabu en jarnama kam ko gondiyanke ewa omo yanana won aroyoɓe janggo ene ɓorno wutteji ene tuggo ga cabbi ene belna ga ene guuri ga e gurdam leydi e taw ɓeɗon koma nodduto gondiyankoɓe kono wona ɓe hen ono joofi o joofi koɓe kalɗaɓe guilay Dia Ogo en e yimɓe meɗen laaminoɓe laamuji garnoɗi ewa Tonjong en Manna en Termes en Taga en Kolitengel en ha yetti almameɓe ɓeɗo fof darde nde ɓe darno e ko mbawno wonde fof goto mabɓe fof ne wawi wiyede on saaha ko saaha mabɓe ko gendiyankoɓe daariɓe yiɓe nokkuji mumen ɓe leyɗele mum jarani fof e o sahane kadi e waktuji gonaɗi ɗi e yimɓe wonɓe ɗo ɓe ewa wonen tan ko teptepinta hen e ɗemɗe e kono noon famde ko wiya ko haqiqa wonde ko wiya ko haqiqa ɗum ɗonde kadi wona hunde laftude no fewi o sifanimo en ɗum o huncani enne kadi wona ɓeɗo o yiili wona ɓeɗon kadi rokki gendiyankagal no mbirɗa ni hankkadine ma goto foof faam e ko kalɗa ko eno mbirɗa ni so tawi ɗum ɗon ma jaran jomumen joom gonɓe ɗeɗon leyɗele hunde foof ɗum noon ceerno Amadou min calmina min juurima so ceerno Adama ala ko wawi jokkude hen heddiɓene ene mbawi wallude ne ciiɓi goto fof adde hen yiyande mum mbawen kadi wallitorade a jarama no fewi Seydi Dia. Adama Boubacar konngol yeeso ma no mbiɗen ni tan eɗen gondi ga e musidɓe ko ɗum wonnaade tigi tan halmi Amadou ni ndelno ɓoyntamo e jeefe men nde wonno kadi ko neɗɗo daraniɗo leñol kadi mbaɗo kadi golle fadde fayde ha to 2STV wadde noon eya ceerno Yaya kono famde tan ko Hamme Ly journaliste wona Jibril Hamme Ly waɗi yimre nde ko Hamme Ly mo radio mo télévision 2STV a jarama e joni mi faami a jarama marhaba eɗen gondi ga e Amadou Tidiani Sall wondude kadi Mamadou Samba Tall e hoodere Pinal Ba en ƴeewa tan so tawi hoodere Pinal won ko wawi en ɓeydande saɗa meɗen jokkude e toɓetiɓe mate neɗɗo koma wirno tan nde golle muɗum moƴƴe e kaale won hoodere Pinal jani eyi jam Allah hira mon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe jam Allah hira ma ceerno Dia en calmini bandiraɓe ɓe kucciɗen ɗo e allowol ɓe kuccinirɗen en calmini kadi bandiraɓe heɗotoɓe ɗon e radio digiral fulɓe eyyi tigui tigui no mbiɗani ko noon e enen fulɓe kewɗe yettude neɗɗo walla mande ɗum ko taw saaha mum ɓenni ɗum ɗon on mbeɗa sikki e hewani ko ɓeyta e neɗɗo saɗa yetti ɗum walla ɗo mana ɗum ƴettu ɗum saaha nde darine golle nde beele mo jogo tal e ɓellital jokkude ngal ɗon gollal ngal gollata beele kadi goɗɗo hono makko so yiimu ɗum ɗon e nawra ɗum beele jogo ngal ɗon coftal ngal jogii ha wawa gollude ko nafle ngal ngol kono so tawi neɗɗo ɗaccama vraiment ha saaha mum ɓenni woni maayi walla hankkadi e ko nanndi heen yimɓe ngari mbiya ina kaala haala golle ɗe kollatno ina ngurtina ko waɗatno tawa kañum hankkadi waawa jaabaade ɗiɗon haala ɗum sar noon nafde heen yimɓe ɗum noon vraiment nawrata leñol ngol yeeso eyi heddi ko ko minen yona kaalo haala e ngendiyanke wonande jimol ceerno men ceerno Hamme Amadou Digol o mboyo ha ngol waɗi bangol fayida ngol ɗum belti hen no feewi eyi e ngendiyanke ko hunde vraiment e hawniɗo Allah enen kam hannde ɓiɓɓe fulɓe eɗen mbawi wiide ko temedere e meɗen sa ƴetti temedere eyi e capanɗe jeenayo ganduɗa ko sutti ngendiyanke eyi e hannde kala mo jiiɗani fiiti fof ene naata e surtout hannde réseaux sociaux ji he kala biiɗo hen pat taw ko ɓi pullo a yiyat taw jomum wawa hay winde inde mum de taw kañum fitorto becci ko ngendiyanke donc eɗen poti huttade ƴeewen koye men helmere ngendiyanke nde holko firi ƴeewen no ceerno Hamme haaldi ni en ƴeewi enen fof ma taw goƴo o ko goƴe men caɗele ɗe ko enen ndendi ɗum ndeke ngendiyanke wona finde tan
ina reedu mum taw heɓani caɗele no feewi ana wiye ko ngenniyanke wonen kadi gorom jahata ko hannda e dogana leñol ngol so tawi Allah newnini ɗumen jejjiti kadi rokkude leñol ngol hakke mum donc komo noon mbaɗen hakkillaji no feewi kala gooto e men woni fitiram golle woni gollotoɗo goto fof ko waɗata ko ine jogii inde no foti innirede ɓenɗiyankoɓe kadi ne jogii inde mumen heeriɓe taw wona inde fof tan wiye ko ngendi henke walla biyom mbi fof tan wiye ko ngendi henke sabu so yimɓe fof gonti yeeyoɓe e mbesifi e dareta sodoɓe goto fof yo ɗalde e gueɗal ngal heeɗingal banggue ko Allah hokki ɗum yo ɗalde hen gollira no hanniri ni sabu ko leñol mangol jogiɗen ko kinɗe mawɗe jogiɗen kadi hinde kala e leñol men ne jogii ko nafata wasin yejjidde ɗum hinde kala e leñol he goto fof ne jogii hen ko nafata ne jogii hen ko gollata ne jogii hen ko uddata ko wayno leydi eyyi kono eno fof so ɗaccade no fooɗanade ɗiɗel gotel yaama ni en ganda hay firu mum hay nafoore mum eɗen manki andude jettiten ko heddi ko ponnoɗen gollude gollanade leñol ngol ko ɗum ɗon nde sikki ko saɗede tan ɓeydande en ceerno amba a salminama juurama en mbayrodiri no feewi mi salminima mi juurimama Adame Boucar Dia mi weltanimama no feewi mi wari ɗo e radio he seeɗa yaafo e ɗabbama Allah jarama jarama haldam mamo ko meɗen pinal ba mbiyon yo jaam Allah hirani on jarama mi weltima a weltanam no feewi hoɗere pinal ha toon to son juma liggogel wonanno son jumande jon waɗata eyi tigi ko noon a jarama watta en calmini ha koreji liggogel ƴeewen Amadou Tidiani Sall so tawi won koye ƴen ɓeydo ceerno Amadou Joddi wadde jawten to Mamadou Samba Tall ceerno Mamadou 15 tan heɗotoɓe noɗo saaha to téléphone aji mumen watta noon 01 78 90 06 85 soɗi men ɗiton gon ɓoyi ngam mbawa jewde e yewtere nde ceerno Souleymane Diagne ko téléphone aleykum salam aɗam mamma mame artema joni ƴetten téléphone oɗo mamma mame artema bisimilla Souleymane eyi ɗum noon min salmini radio ji men tati heewɓe kewɗi wadde oɗo jamma olel taataw jamma talata noon calminama on juurama taata wonti en garte toɓɓere meɗen wonde yimɓe meɗen wiyoɓe ko ngendiyankoɓe wonɓe ngendiyankoɓe koko serdi ɗumen en dippini hen ngol to lawol kono ndi dippuɗen tan koye kono mbirɗon ni koye ngendi ko hande noon kalde ko ngendi taade noon en kaali ngendi noon goto meɗo fof rokkate ko firu mum kadi firu muɗum go hen ko lafta wono kamon piri min lekki ngendi pirirami ɗum kono lekki ni lekki waɗi ko fobre muɗum waɗi cese waɗi vermirefi waɗi guiye gañumen fof woni hen noon ko woni ceɓe ɗum wiyete ko yoora moñño o noon ko on woni hen waaɓenamen ni go joom waɗa lone muɗum hen wiye ko ngendiyanke walla wona jimowo wona wiye ko ngendiyanke walla wona jaani siyanke o wiye ko ngendiyanke walla ɓe windoto pulaar yo ficca wiye ko ngendiyanke tawa ala ko nafti leñol ala ko nafti leegal ala ko nafti wuro ala ko nafti saraji wuro ala ko nafti hen ande hoore muɗum ni saka en andi ko taki ɗum ndeke noon ko ɗon woni tampere nde alay sago noon ganden taade wonti hen o yiɗi sernan hen ko ligginoɓe ɓe hollinoɓe ɓe wonnoɓe hen gueɗe mumen hen timmude ɓen ɗon fof hen hay goto meɗen nanatake enen wiye jomum eɗen mbiya jomum on geddiyanke mbaset ɗum comme no foti joni noon neɗɗo mo nefata wiyama gendiyanke nafnoɓe suurnoɓe jangguin keedi kaɓa darni laaɓi darni en kolli en hen men ha mbawɗen yiide taade ken lojinoɓe en mbawa wiide ɗumen kon gendiyankoɓe kono noon enen en mbawa wiide koye meɗen koyen geddiyankoɓe ndeke noon hen ɗo ko ɗo woni tampere nde taade wonti noon kadi a wiyata hoorema ka gendiyanke a wawa hene jangguinde a wawa maade école a wawa haɓoyeede a wawa hay batte ko aɗa dari tan de mbiyeɗa kadi ka gendiyanke ɗum kadi ko tampere joni noon tawi koto banggue gendiyankoɓe meɗen en kaalino ñanden mbiɗen gendiyankoɓe meɗen yero Doro Diallo yarham muɗum o wino henne fulɓe fof no ndedori no kalata ko mettuma kono mbaɗantama ko welma woni ɗum taade wonti en gandi neɗɗo ko nafowo ko naflowo ko keedanɗo yimɓe wonko dari wonko woppi wonko suurata
wonko nafata en kewani enen koye meɗen abbitade e joomum won noon